ballal Allah tigi rigi ɗum noon yo Allah wallu en ɗum ɗo joginom ko mbeɗa ɓeyde hen salli ala Muhammad. Allah jarama on jarama Mouhamadou Moustapha Sy mi salminima mi salmini gallema mi salmini Huray e sukaɓe min goppani hay goto salli ala Muhammad. ɗum noon a jarama ceerno Mamadou ceerno Amadou Sy Gawlo jettere Gueye Amadou Gueye min mbima a jarama no fewi e ɓeydal ngal ɓeydoɗa ngal mbaɗa andine kadi hannde en jutta kadi e radio tan no mbiɗen ni ko ñalam fof en mbaɗa hay sanno waktuyel gotel hade meɗen dañde yewtoɓe won noon ma hunde nde wallodire inchallah taala kono kadi nde yonti foof e mami rokkiri joni joni Mamadou Samba Tall mi yi micro ma won udditi kadi ñalam fof tan ma en noddodir mbaɗen tan hayso batuyel men air hade meɗen dañde yewtoɓe arannoɓe foof kamɓe fof maɓe mbaw ƴewede ɓe mbawa jokkodire mbiɗa ɗum ne wawa wonde ceerno Mamadou Samba Tall ɗum ko jiɗɗa ɓeydude hen. eyi kankone o jarama kadi yo Allah yomo moƴƴere kadi kankone ko haali ko haala payodinka haala belka payodinka o haali ɗo henne kankone yo Allah yomo moƴƴere kadi hono ko mbiɗen ko neɗɗo gawlagu ko gonga ene woodi no mbiɗa Farba Sall ni yo Allah yurmomo yaafomo mi nani yimɓeɓe ne kaala hono ko haala ko kalɗa ɗo ka par ce que minen sukaɓe men hewɓe kaali hono ɗen gueɗe mbiyo waɗanino ɗumen hono noon e hay to Dakar ɗo kadi hay to gueɗe goɗɗe mi yimi sukaɓe men hewɓe mbiyo waɗani ɗumen noon par ce que hay sukaɓe ɓe o yadanno wayas ɓen cettima e makko hono kanala mbi o jagganno ɗum ɗo kaal moɓe ndendini kanko o jagga o rokkira pour yimɓe ɓe tawi ɓe ngala hay batte ɓe banggue gueɗal makko ngal o rokka yimɓe ɓe ngala hay batte ɓe yo mballitoro on waɗanno noon so Allah gawlago en woɗi min hooram kadi ene woodi min jogino gawlo goto ene wiye woppa Baydi Sega yo Allah yurmomo yaafomo onne koto hawra ɗo on sankima ruttima e joomum e 78 o sanki so Allah vraiment onde kadi o moƴƴo ko hono noon waɗanno nden komi sukaɓe ni amin jaa somin gaare guure somin ngala hay batte omo jagganno nden kalis ni o wiyami nda Mamadou nda wallitoro oɗo ɗum ɗo emin jaa nden min gummo ha ko wayno hawre en min jaa Hamdallah min jaa wayno kirɗeli malla kirɗeli ngara kanko noon o yiɗa mawninde min ha no feewi yiɗi mawninde min wono komi remɓe makko o jagga kalis makko o rokka min yomin ballitoro o jagga gueɗe kewɗe hay ko min mbaɗananimo o wiya ko minen mbaɗanimo andi fof kadi ko mbiɗa ko gonga gawlagu ene woodi wallahi ene woodi nimɓe noon ɓe mbi to moƴƴo woni fof kadi bonɗon ɗon to bonɗo woni fof moƴƴone ɗon kono noon aduna ko noon tan yaari ha gasi ewa mbiyeten ñagotoɗen Allah tan ko yo Allah waɗanen moƴƴere rokka en ɓura rokka en ɓamtare rokka en judde balɗe e moƴƴude batte rokka men muñodirde e wallodirde siko Allah dokkodiriren sabu Allah Allah rokka en wonde yiɗodirɓe sabu Allah wonduɓe sabu Allah wallodiroɓe sabu Allah oɗo ala gonga koko firtoro won noon koko mbiɗa ko andi neɗɗo wawa moƴƴude o wona julɗo neɗɗo wawa wonde dimo o wona julɗo neɗɗo wawa wadde moƴƴere o wona an julɗo hunde fof ko wonde ma wona julɗo nde ardo ko ɗum woni ko ardi fof par ce que kala ko enen ko mbaɗɗen fof so neɗɗo wona julɗo ene firto ko juulo o ardi juulo one kadi wona julde turade leydi tan tukkato woni wonde juulo juulo wonata koye ɓernde neɗɗo to ɓernde ma moƴƴani ala ko mbawɗa wadde par ce que tawa yiɗana neɗɗo hunde a wawaɗan ɗum hunde a wawa gollande ɗum hunde kala ko golluɗa kala sikkitono ɗum walla kaɗa waɗano ɗum no andi kadi ko hon noon tan ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi ñaguima on duwaw kadi yaafuya kadi wonno tan joni kam en ballodirat tan kala ko joguiɗon hen ɗum ɗo kala ko joguiɗon hen si ɗum ɗoji en ballodirat tan ƴeewen dusodirde ha yimɓe daña yimɓe men ɓe foof ha gartida e ɓoggol leeso gueno haaji mi salminima mi juurimama Dia wallahi a jaramo Seydi Tall a jaramo saabu ballal ma ko labtugal te kadi so tawi dañama minema e Mamadou Moustapha e kala bawɗo arde en ballodirtu hen tan ha wooda ko dañƴen yimɓe etene kadi machallah kalta kone laaɓti te kadi ene nane e kadi won noon ka jirliɗo
ewa kadi aɗa jogui miijoji moƴƴi min mbiyat tan ko alhamdulillahi rabbil alamin ewa ha hande tan kadi siftinde tan ayde kokori ko fuɗɗo tan e ko min ɗiɗo tan min tan e goɗɗo joguiɗo machine ngaji ɗi min mbaɗi hen haɗo min mbawi ha ceerno Aliou Ba koye adiɓe nadde toon jeeya on saaha o mbaɗat min yewtere no wiye Jamma Jengge Suudu Boubou o walli min tigui rigui ha ɓooye min gaddiri yimɓe seeɗa min gaddiri yimɓe seeɗa ha ngo heeɓi ko heewi machallah ɗo joni ɗeɗo jewte ɗiɗi mbaɗɗen ɗo joni ko 99 820 neɗɗo heeɓi émission o oɗon kadi ko noon jogori waade ko joguiɗen joni e layka yiɗɓe radio ngo ko 223 000 dewɗo ɗum ɗon foof ko yimɓe tan foɗɓe tan siftinede en garti kadi en jahanone ko dañde tan mone jokkodire ko ɗum tan sattuno kono hayso goto hayso waktuyel mum gotel ne wawi wadde hen waɗa anniya mum o yaaha paamen kadi kala kalɗen ɗo koye Facebook koye Twitter e kadi nana jooɗini en toyenna e nder YouTube kala yewtere nde mbaɗɗa ɗo joni so tawi a waɗi nde ɗo yewtere wiyete tan ko mbaɗa tan Cocorico sa ƴefti date hande o ewa walla so tawi wonmo inde mum signe no waɗa hen sa yeehi tan a yiyat hayso joni tan mbaɗɗa ko Yaya Dia Cocorico a yii tan sa waɗi Mamadou Moustapha Sy Cocorico ceerno Aliou Ba Cocorico sa yeehi tan to YouTube a yii tan jewtuɗe fof nan toon ala hen fof majjude ɗum noon waɗi ko ngaalu ko gartam ma ɓiɓɓe men e tanira men e jeyata men garu e ɗeɗo toɓɓe ɗe kalɗen maɓe ganduno kadi wonko goppanɓe ɓe ɗum noon on jarama ko ɗo tan jogoɗen kam timminirde haade ceerno Aliou hande ko jagguɗo waɗa Mamadou Moustapha fañu haade men waynodirde ceerno Mamadou Moustapha bisimilla maɗa e Cocorico international. ewa ceerno Mamadou Moustapha ewa ɗum noon emin mbima a jarama e jaggude toon kaɓirɗe ɗe labtuɗe ɗe ɗe labti ceer machallah kadi onon arɓe ɗo henna goto mum fof woppi haaju mum wirduji mum e juuluji mum ko dawo walla kirnowo ɗum ɗo emin mbiya on jarama no fewi fewi heddi tan Amadou Sy Gawlo kañum ko ari o haali ɗo ko gonga ene moƴƴi saabu ndene ta nelaɗo Allah sallallah sallam wiyete ko awluɓe godani ko gonga ewa ɓe jogaki nde ɗon inde kono e tanelaɗo Allah sallah sallam ne woodi yimoɓe mantamo ene woodi yimoɓe jamma e ñalawma ene manta jikkuji makko beele yimɓe ene ñemba jikkuji makko pewɗi ɗi e ñembamo ewa kala ko a sifano e makko kala ko arno e makko ɓeɗon ko tawton no bindi ɗum mbaɗi ɗum ko jimi ɓe bindi defte hay sen ƴeewi joni Bousayri en e walla hono jimɗi Alaji Malik en mbala ɗo ɗi e woɗɓe ɗe Alaji Oumar en bindi ɗi ɗum ɗo fof ko yimre ko mantude ndeke noon ko gawlago awlande nelaɗo sallah sallam haalde jikku mum haalde ko wanno hamno no foldiriɓe e kadi no Allah leldirnoɓe gonɗini ɗumen ndeke noon gawlagu bonani boni tan ko wadde hen ko alda hen ko ñaguɗen kadi bonani saabu en pinɗo subaka foof ma juula ñaago jomiraɗo ko ñagoɗe kamel ko on toon ñaguima on keɓat ndeke noon so tawi gawlo ko wiyete woni gawlo yimani neɗɗo ko neɗɗo rokku ɗum fewnan ɗum moƴƴinan ɗum ene kadi so tawi en jiiɗe mantodira so tawi en jii goto men fof teddino goɗɗon no joni no denɗam Houraye Sy no anni addirande wutti jasnaire mo wi o so yettini ɗum ga en ala janggo jamma wima ha oɗo de ko Houraye Sy annima oɗo jasnaire ewa ɗum ɗo noon firti ko so tawi neɗɗo wonani gawlo tan dañana waɗanaka moƴƴere kala bannaɗo moƴƴere yiitoto hoore mum te wiyat wontat gawlo goɗɗo on dege noon nelaɗo Allah sallah alih w sallam senaɓe hewɓe e anduɓe hewɓe goni awluɓe makko bindi jimi kaali ko wanno
gurdam makko e fof ha hande ko ɗum ɗo watte ɗo e mawludaji hay so mawludo ari ko awluɓe makko garata ɓe jima jimto noon ko heddi ɓe jimno ko en gandi nguɗo ngawla ko moƴƴi e on saare kadi wiyete ko juure ko jammane Allah sallallahu alaihi wasallam ayno yangue waɗirni yimɓe ne juura musidɗo ma ha welto ha dañ hen ko rokki galle mum ha doni hen ko ñaami walla ko yari ay sa juuri jomen no belto kamɓe yimoɓe ne kadi so juurama ko gonga ni ko nelaɗo yimete e koɓe juurete hen ko kamɓen ko hen ɓe naftorto hen ɓe coodata warga mabɓe hen ɓe coodata suukara mabɓe hen kamɓe almuɓe wodata koɓe dañi ñande ɓe jiitoto koye mabɓe kadi wooda koɓe pecci hen wuro ngone kala ko wawno dañde ko ñaama ko yara e ko nelda fof wuro ngone kadi ñande hen welto ɗum fof ko saabu inde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mawludo muɗum deke noon awluɓe goni yimoɓeɓe kadi sernaɓeɓe goni mawɓe awluɓe jooɗiɓe ɓen jooɗo ketto koɓe jimata ko so ɓooyi kadi pira joni noon alhamdulillah rabbil alamin fof ne wawi janggede ne wawi firede alhamdulillah rabbil alamin heddiɓe noon wonɓe ga e wonɓe toon ɓe fof gure keddiɗe ga hen hande ndendina haalisa nelɗo yo mawludo waɗire coode hen gaari coode hen jawɗi ay ɓeɗone ko walliɓe yange nge walla inne nde inene Allah sallallahu alaihi wasallam nde ɗon ko moƴƴere tan woni hen kala e manne kadi mo fiyani ko fiyete Fouta ko banggue mawludaji en heewi teskede wiyata ha kanko ala hen ko kaaren so tawi duwaw ari ɓenne kadi mbiyata yo Allah wallu ɗumen e doole mum kono fof de hay sano piye ade gaɗe hay sano ko jawɗele dennaɗe hay sano wonɓe toon yo keed e barmeji ɗi foti ko yange foti ko inne foti ko mawlude nabi sallallahu alaihi wasallam yewta ko yimɓe fewɓe mbawa ardade taw wona wujjoɓe cakkude yimɓe taw wona wujjoɓe maaro wona wujjoɓe diwlin wona ƴeftoɓe mburu nawa walla moftoɓe haalisaji e walla yahoɓe mbiya cood gaari mawdi jaa cooda gayel tugosel ndeke noon ɗum ɗon ne kadi ko peewal so joomum feewi fewnata golle mum so feewi andata jawdi ndennandi wona kañum jeeyi so feewi andata kala mbuɗo manque hen koko yoɓoyto yawmal qiyamati ene wawi suuɗade yimɓe kam daña toon noon a yiiba daña toon ñiŋoɗe hayso ɓen kalnani mo kono no banggue Allah to kam wawa suuɗade ko jiiteteɗo te ko jaggueteɗo e haade Allah wiya nder aduna sa jaggama aɗa wujji yo jungo ma taƴe mbaɗa sikki kam so tawi a tawimo toon an aɗa wujji wona jungo ma tan tawete sarena koye jeeyge belta ɗum noon yo Allah waɗanen peewal ihdina sirata almustaqima sirata alladhin an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddalin amin ɗum noon ceerno Mamadou Moustapha ko ɗo tan bandiraɓe min mbiyata ɗo hande kadten ceerno Mamadou Samba Tall min calmini min juurimama ceerno Mamadou Samba Tall min calmini min juurimama ana ɓesuma fof e banden wonɓe hawre min mbiyani kadi en battunimo wuuri e mawlude nabi sallallahu alaihi wasallam ceerno Aliou Babaɗam waɗani ɗannene ma heɓoyo so Allah jaaɓi haɗa tintitan radio ngo arti saha fof ma yiilto ga jilliɗoɗa ga hen emin mbima jarama ma jeyasi ewa ko gonga sa yiyama de haaji humtoto alhaji tigiri jaaɗo makka minen kadi min calmini min juurimama alhaji Mamadou Moustapha Sy ewa min calmini ceerno Amadou Gawlo ceerno Amadou Sy Gawlo jettiraɗo Guèye ane kam min mbima jarama ko ɗo tan mbayodirten ha janggo kadi so Allah jaaɓi mamin noddu on kadi so tawi waktu o yontine kadi so tawi on noddi kadi ma on tawmin ɗo so Allah waɗi cellal Allah waɗi kisal yo jaam walanen on jarama oɗon ɗacca haqqe so komin perguiti hen Alhaji Mamadou Moustapha yo ko panɗa yimɓe daña mbayini ko a jarama assalamu aleykum wa rahmatullah Thank you.